Mettere sunare yani e famille Badji tonto Bignona Fatou Badji ko kañum wari mawnum gorko biyeteɗo Boubacar Badji ɗum noon hollitamo wonde Boubacar Badji de wonno koye wasiyade mo ngam pecce jamma ɗe o yaltata ɗe debbo jeeya yaltude jamma kadi e nder oɗo saaha gonaɗo yimɓeɓe kala ne poti surade ɗum noon ko ɗum woni ko mettimo kanko Fatou Badji o yeehi o huɓɓoye gaz o wulni ndiyam ha wuli nden woni no ari o yuppe on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Boubacar Badji noon ko nden woni nde waɗa évacué nawa service des urgences centre régional mo Ziguinchor ɓe keɓani dandude fittandu on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Boubacar Badji ko nden woni ne jommakko jeyimo hen médecin l'exis mo service o nden woni ne ƴetti cindirguel mum noddi procureur de la république hokki ɗum oɗon information nden woni noon ne rutti noddi ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen woni koreji Boubacar Badji en yo garan ha joni mayɗo mumen ɗum noon ko nden woni no ɓe garanimo tigui rigui ha joni ɓe nawimo ɓe gubboyimo kono noon Fatou Badji ene wayno e nder oɗo saaha dadiɓe pawe mum jungo hollitama kanko Boubacar Badji o yarata koye duuɓi 22 o watta ko classe terminal ɗon to école Kabanawo kamɓe ɗiɗo ɓe foof ko kamɓe gonduno classe e nder oɗon école serdiɓe tan ko neɓe keɓoyi 3e ɗum noon siki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe eɗen mbiya jaaɗo yo Allah yurmomo yafomo yo Allah harnumo aljanna yo malaikaji moƴƴi jaɓɓomo kono noon bandiraɓe kala ñande pinɗa aɗa nana ko hesɗi ko fate e wargoji e nder leydi ndi ɓe nana bartima ɓe nana mbarama ɓe nana mbaɗi agressé kono noon kadi eɗen gandi ɗo gonɗen ɗo hen ene wayno pittali ɗi kala koko owi bandiraɓe musidɓe ko ɗum woni ko aranno en e information ɗo e nder Titonde TV ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajiri e bawɗum no wasaro ɗum bongol tigui